O ɗon no? Ala ono wa, no welde. Jam to, ide jam? Yettude Allah, alhamdulillah. Inde nde? Amadou Diallo. Honte kamen Amadou? Min ko Kindiya. Honte Kindiya? Tene Banguya. Tene Banguya. Way, way. Ok, Amadou, a nana Pulaar? Ah, mi nanay. Ne? Eyyi. Ok. Ko honɗum yahata dow tum, meeɗata cippaade ley? Ko honɗum yahata dow tum, meeɗata cippaade ley? Cuurki. Oh, na henndu woni Ah, ok. Ah, ɗum ɗon mi anndaali. Hara ko yahata kañum ko dow tun yaarata, meeɗata cippaade ley. Ah. Haray mi faamaali, parce que na mi fenu. Ne? Non, non. Ok. Kala annduɗo ko honɗum yahata dow, hara ko dow tun ƴawrata, meeɗata cippaade ley kañum. No waawi men haalande e commentaire ji. Allah waɗi ɓay ko pullo, en ndaara. Waaw. Merci. Ok, ok, jaaraama. Inde nden? Ko Ismail. Honto kamen? Ko Lagine. Honto e Gine? Dalaba. Dalaba, honto e Dalaba? Dalaba, ko ɓe wiyata ɗon Ditin. Ditin. Ah. Ɓen no Dalaba no laba, no ɓuuɓi. Ah, ko non woni. Dalaba ɓe non haala Pulaar? Seeɗa. Seeɗa ɗum. Ah. Ko honɗum yahata dow? Hara meeɗata memude, ma kañum meeɗata cippaade, ko dow tun yaarata. Ko dow tun yaarata. Ko henndu. Ah, non, non, na henndu hay gooto anndaa kon ɗon iwri. Oui, ok. Mais ko mon ma haalande ko no rew ma an, no rewi lan min, no rewi mo kala. Mais kañum ko dow tun yaarata, hara yahanno meeɗata kañum cipporde ley. No wuuri. Ƴawray tun. Ƴawray tun. Ko cuddi. Cuddi. Ah, cuddi ndin ko ndi yaha ya. Kono ndi iwray ka ley, ndi yaha dow. Na ɗum ɗon kam réponse. Hara on heɓata ɗo ko répondi. Ɗo, ça fait hara ko wiirata. Ah, no woni koko, non, na ko wiirata. Kañum ko ƴawrata tun. Ƴawrata koko e tun. Banu Adama kadi woni kadi. Ko ɗum waɗi men mana. Ah, mi faami noon jooni ko ruuhu. Ruuhu. Ruuhu on ko ƴawra kañum. Cippataako. Ok, yalla. Jooni feƴƴen ngal lanndal ɗo, lanndal ɗimmal ngal. Ko honɗum yahata dow? Hara meeɗata yaade ka leydi kañum. Hara kañum meeɗata cippaade, ko dow tun yahata. Ni ɗum ɗon mi anndaa. Miijito seeɗa. Kañum ko dow tun yahata, meeɗata cippaade, kañum meeɗata cipporde, ko ƴawray tun kañum. No wondi en le en fow. No wondi en le en fow. Ko yarata dow, ko yarata ka leydi. Hara yayata ka leydi, cippata ko ɗo kañum, ƴawray tun. Ɗum ɗon mi anndaa. Miijitike kono mi annditaali ko woni. A watta ɗo waawi wallitaade musidɓe men ɓen ɗo, ko honɗum annduɗon kala ko ƴaarata dow. Hara kañum hara yahata ka leydi. Kañum ko dow tun yahata, no wondi en ɗo, wondi lan min, no wondi mo kanko, no wondi onon wonɓe ndaarude ɓen. Hatta ɗo waala humpitude. E nder o semaine ɗo en waɗo e live, mi humpita en ko honɗum woni ɗum ɗo. A jaaraama. Ok, a jaaraama.